sondaneeri filtiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fera feeñay windere, feeñay ɓataake binndaaɗo, njaslaari sappo bowte hitaande 2020, ɓataake ko faati cellal ɓalli. En jettii joomi men tagɗo en, honni en hakkunde jeeri e waalo, wi e deftere mum teddunde joomi mon gooto kulee ɗum ɗooftoɗe woto taccee keeri. En njuulee annabi men tedduɗo mo joomiraaɗo suɓi totti ɗum nelal yettini, saa juulee makko goo joome juulay ma sappo. En duwaniima jinnaaɓe men jeyɓe sabaabu garaangal men e duniya, ɓe njamirɗen yen ɗoofto yo en lesɗu les mumen, lesɗinen balaɓe men mbaasene kala sahaa weddaade juuɗe ngam ufnaade ɗe. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli windere, hettotooɓe ayaawo weltaare TV, on calminaama, on juuraama, on jettaama, on ñaagaama du'aawo moni kala innde mum e yettoode mum. Ɗo yeeso haalirde hee ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar, to karallaagal to ko musidɗo men Saydou Abouba, gorko mo Lugsaybe gorgol baɗow golle maantiniiɗe e ngooɗo weeyo weltaare TV. Yewtere men ko faati cellal ɓalli, mo wiima yaa sellu mbiyaa aamiina, duwanimaama watte ma ko haqille. Ko dañataa wiima ñaw huɗiima reentomo nde tawno alaa ko ɓuri ñaw haamnaade, yimɓe ne kula baasal kono baasal ko ñaw. Tawno so tawii a ñawii a waasii cellal ma, a waasii sembe ma, a waasii doole ma, a waasii hattan ma, a waasii kala ko njinnoɗaa, a waccaama ñaw ma, woni baasal ngal a heɓtataa. Jawdi aduna noon bitigue maani suma, magasin maani suma, ngesa maani suma, oto maani suma, jawdi maani gasa haa laaɓa, joomiraade rokkuma haa ɓurta ɗoon. Kono cellal Allah rokkuma ko seeɗa, cellal ko seeɗa ndokkeɗaa heen. Cellal moni kala rokkaa heen ko seeɗa. E ndeer haqille mo Allah rokkii neɗɗo o, o wiya yo joomum reen cellal ngal, ndeena cellal ngal, mbaasaa hoolaade cagataagal ma haa mbiyaa aɗa jagga ƴiyal, aɗa ŋola, walla aɗa helir ɗum ñiiƴe ma. Mbaasaa wiide aɗa hooloo cagataagal ma haa nanngaa butel kokkaa walla fantaa, mbiyaa aɗa udditir ɗum ñiiƴe ma. Mbaasaa hoolaade ñiiƴe ma cagataagal ma haa mbiyaa ñiiƴe ma ɗe kala ko aɗaɗe ɓennina heen, taw ngannduɗaa ko ndokkeɗaa e ñiiƴe ma cellal mum ko seeɗa so ɓooyi ɗe ngaddan ma caɗeele. Ko kooliɗaa cellal gite ma e jiiɗe ma kala, reento duumaade e geɗe bonnooje gite, geɗe bonnooje gite reento, geɗe bonnooje ñiiƴe reento, geɗe bonnooje gite reento, geɗe bonnooje noppi reento, geɗe bonnooje terɗe reento. Ko ngonɗaa sagata jiɗɗo weltinde ooɗo debbo ko kala, reento ɗe poɗɗe, ndeentoɗaa ɗe pompe, ndeentoɗaa ɗi keremaaji, wataa wiyeede kaari kayne selli. So ɓooyi ndonkitaa hattan ma, taw cagataagal ne heddi debbo ma dogma watta yaade woɗɓe. Aan aɗa laaralaa ko mbaawɗaa han kadin. Cellal ko seeɗa ndokkeɗaa heen a reenata. Ko wiyetee tuma ko woni temps, hay gooto men waawaa jaggidi ɗum ɗoon ɗo pijirɗaa sahaa ma, sahaa nde joomiraaɗo rokkuma temps, ko ɗoon poɗɗaa porfitde waɗde wone geɗe haade maa ronkidde ngonaa e nimsude ɗe miiccoo. Heewɓe ɗum njahataa haa mawna, mbiyane ngarta ɗe njoltee dingiral, heeɓen ɗo e dingire hee.
aɓe ndewa les aɓe tampina yimɓe waɗi noon ko on saha ayi ɓe perdi ɗum ɓe mbiya ɓe keɓɓito taw wonti trop tard ɗeɗo geɗe pop yo neɗɗo tinno hen no fewi ko ɗeɗo foti wadde ko yo wat neɗɗo yo jogo objectif e gurdam mum min ko ɗum tan jimmi wonde ko ɗum jimmi watde wasa wuurde jahowo koyɗe mum ne pelpelɗodir anda ko jogori wadde anda ko jogori wonde wa ala haydara e ɓerde makko koyɗi wonde caggal ka suka ma jogoɗa pellital ɗum jimmi wonde ko ɗum jimmi wadde ko ɗum ɗum woni on saha tamo joguiɗa o woni tuma o mbawa hutorade mo no jiɗirɗa ni taw wona ñallude joɗade ne haala kecce en yarata e ñalla joɗade ne haala kecce yimɓe ne jala en yarata ene bonnata mum janggani haydara waɗani haydara fewnani haydara tenomo jogui tuma mo omo wawa fewnude hunde walla mo omo wawa hutorade hunde walla moomo wawa jangude hunde ɗum noon foof jeeya ko cellal ko ma gandi mijoɗen gueɗe nde joomum wawa hutoraɗen gueɗe so en garti to banggue cellal mbiɗen ka eɗen kaala cellal holko renata cellal renata cellal ko senade neɗɗo yo seno wona ko heeɓi kala o waɗa e reedu makko keɓa goro ƴakka keɓa guerte ƴakka keɓa ataye jara keɓa kosam jara butel kokka jara ko ari foof ka jar ñalawma goto ƴeewa ko ndendinta e reedu makko pop an hoorema jottoɗa miccoɗa ƴeewa so tawima heeɓe hen cellal gara inde walla gara yangue walla gara hoɗade walla gara e feet walla gara e ziyara walla gara e gueɗe miccoɗa ƴeewa kala ko adda ka ñamɗo ka jarɗo ƴeewa an hoorema soma sellu ko ari fo ka jarɗo ala ko gañƴa ala ko gañanɗa reeduma ala ko mbiyata mboɗo rendina o e produit o produit mboɗo waɗa e reedam an ka jarowo tan joni joni ceerta cellal ñawa donka andude ko ñawɗa hannde ko ɗo janggo ko ɗo ɓawa jang ko ɗo saabu wonko ndendinɗa ko ndendinɗa ko aɗana rendina aɗana rendina saabu aɗa jogui capteur ɗi ɓandu ene habto ne habto ha yetto won nokku ko ndendinta ko ñoola capteur ɗi pebla ñabbuji puɗɗo lowade e ma ñabbuji puɗɗo lowade e ma mi hokka ɗo yeru tan jaraɗo joni joni ndiyam ɓuuɓɗam ɗam gasa duttuɗa e gulɗam joni joni jaraɗo joni joni ndiyam gulɗam ay jiyaɗo joni joni ndiyam ɓuuɓɗam tan goƴƴoɗa ɗam ndendina diƴƴe ma rokkuma mabɓoji jibinanma joni joni mabɓoji saabu eɗen gandi hay nokkuji men diƴƴiɗe ne ceerti ɗo ne weeli ɗane lammi ɗane haaɗi seeɗa ɗam ɗo koni wayi ɗam ko ndiyam maayo ɗam ko ndiyam jeeri jara joni joni ɗam maayo jara joni joni ɗam jeeri jara joni joni ɗam jeeri jara joni joni ɗam maayo lorɗa joni joni ɗam jeeri lorɗa ɗam ga joni joni jowo e ma ɗum woni en ceertaye ɗojjoji ɗojje kaakto ɗe ñitto e booli en ɗojjat en kaakto becce ɗe ko kewi dakka koye ɗe ko kewi dakka ɗum woni kineɗe ƴorat jomum islat jomum ɗojjat jomum fifoto en mbawa serte saabu en donki wawde jogoɗa ɗum peeje holɗum jogade so bidon mum mbaɗa hen ndiyamma so butel ma butel hay soko butel to koso ne wawi wonde kutoroɗa gam rende cellal ma sa andi an aɗa jogui ke en yaawa hokkudema mabɓa walla ko en wawa rokkudema wona certaine ñabbuji so en mbiyaɗen kaala cellal ɓalli ko renata cellal ko ñamde sellude ñamde sellude wona ñamde yeytene bedda kala cooɗa ayi gertoɗe ne juuɗe tan cokkoɗa hen jeeya liɗɗi ne juuɗeɗa cokkoɗa hen jeeya bene ne juuɗeɗa beña cokkoɗa hen kala ko jiiɗa hanti a tuyama a yiiɗi ñamde joni joni daña caɗele ɗum ko hunde nde bittuɗen teskiɗen jaram ko jomum alay saago anda ko yarata ha tenti rento digiderde ene wona e londe ndiyam tunwuɗam so naate nder neɗɗo ene waɗa ɗum wona gueɗe kamniɗe ene dogna reetu cukalel ene dogna reetu mawɗo ene muusa reetu deedi kewɗi yimɓe muusatɗi pop ko ndiyam saabu sa ƴeewi hannde rendo men so goto muusama reetu yimɓe foof mbiyata ko min hoorema reetu muɗum muusa so goto wimi mi dogama reetu yimɓe mbi a min hooram de mi dogama reetu firti
ko ñaameten ko e ko jaraten ko ko gotum ko hen dafetiden ko hen cellaten so en jidi rende cellal men en jurnitto ko jaraten ko kala burdo ma yurntade ko yarata to bangi jaram celludam ayi burdo jodaade ko juuti wi'etaama ni Musa do kono kala neddo keba huunde ko gojjet gojjet jonjo o wima hande ko do jango ga wuttule ne mus walla waram do cramp walla do wadi cramp walla o mara wofni walla mara dum ko ene wayno leydi tawno neddo ko kam renata cellal mu kono cellal ko gede tati ndena labal jaramma ndena labal nyamjema ndena labal farjima woni terdema taw wona do tergal dañu fo naata sabo rafiji ne kewe der terde hakkun terde terde rafiji ne bayno leydi an gorko faltuta ko debbo mo kepda fof ndarta sa hebi tan bada hen jonjon gaddana debbo ma bone jonjon debbo ma dañu cadele walla annene debba a rentaki mo kepda fof ko on jonjon gaddana gorko ma cadele sabo rafiji ne bayno won burdi der sida bonte won infection ngaji nan der buri hay sida bonde tajoji terde bonna ne tag dum jargeede jajjum hanti watta ellaade kala ñalawma wayno leedi fiction ngaji ne kee sifaji dede gede pop ko neddo fotata jogade ndimaako reende label reena cellal goddo dum don fof non musibite dubi cellal ko alay sago ndenen cellal men holdum suka men hande yahobe ekolaji walla be ngowden rokkude buudi joy buudi sappo sene jaha be cholana ko tangaleji ha tenti tangal leggel odo je wayen saaji mawdo jetta tangal leggel soora wala hunukum ne farnoro wana debbo ne farnoro ne muccene wala en faaro taw ko sukara bon ganduda hande woni yimbe nyallata ko ngañaati holdum sabu abe jogi saanuji nanay der mabbe ha heewi ha heewi ha heewi ha ngada kaddo ko safo berde jeefat saha pop berde jeef su jom ngañu wada dalti jia pos giti jom nana juufi yeso ngoni tiri ne buuti se cukolel mum so mawdum mum hay goto hewani sodde ledde sanuji en gona habtotobe sanuji kono ko en hutortobe sukara saha fof njaboda njaha pharmacy choda ledde sanuji woni medicament de fer choda ngadda njara foddere de boostan ma ko wonjongo boostan cukolel ngel ko wonjongo wara kala ko woni ton e ko rubata ton woni sanuji jahoji ton di wara dum yalta halaba nanya hen afia dede gede kala ko gede podden topital kono kadi ene jiya e ko rokkata nyawdo cellal ene jiya e ko rokkata nyawdo cellal so nyawdo nyamte haysa tutat sabo eden gandi aduna fo serendi nyawdo pullo buri titde hore nyawdo pullo mbimi buri titde hore jabata nyamde jabata yarde gote min so nyawi nyamata yarata lelortan nyodo bina ha gutuli mum batta musde rafi yihi kon non ay rafi yihi kon nan don nyodo bini sabu gutuldi nana Musa dum wadi kala min jogido pali o pali ko pali tati so certe palier o jogtoto ko rafi hege ha njiya kanko hore mako o way ko le hawni gutuldi Musa sabu rendu ala ko woni Haidar o ronke darat o yile sabu Haidar la hay soyi tud o wona kay olade hendu boldun yalta paske ala ko way yaltude Haidar la tun heddo mo tampa do so rena hiran on way febru do faiblesse mo ganduda mojjani haw yaltordon adun lawul gotol heewi goto min do may taw ko kanyum warti ngam salade nyamde e salade yarte tene jomni we chafre kam enidi sellude yimbe ne duwonama do ya amina kono cellal ngal biita amina ngal woni koy nyamde woni koy nyamde Allah tagani mo nyamata Allah wadi ngura neddo koy nyamde Allah wadi nguru ndam neddo koy nyamde dum wadi liggonduden ko nyamde sen ndemanten ko nyamde sen dannima dannontuden ko nyamde sen dañi jawti en nyamat firti ko nyamde jogi neddo sa sellani a nyamata hay goto wawa safra taw nyamata
nde tawno holko haɗata en ñamde, haɗata en ñamde ko en saaji ɓerɗe ne boni. So tawi ñawɗo ñami wiya o kay ko ñawki niɗo, tawno en ganda fodde neɗɗo, en ganda fodde neɗɗo, en ganda fodde neɗɗo, en ganda valeur neɗɗo, en ganda cellal neɗɗo woni koye ñamde. Neɗɗo so windanama poɗɗe walla siro walla lekki ko wawi wonde kala haade makko memdeki yo ñaam, walla so memiki yo ñaam, ɓeten ganda ɗum. Kono so ñami haade ndu heewi mbiyam wi weng, o ñami o selli omo daw walla omo def walla fittu ɓayde o ñami fiƴi boola alaaɓe o kay ko kengwi. Tawno hollum en ganda valeur neɗɗo, eɗen gonda e neɗɗo maayowo yiɗa ñamde huula ñamde woto wiyede ne selli tawne andi sellaji. Ɗeɗo geɗe geɗe nde tawno hollum galleji ɗi ngala ballodiral ha tenti so wonti nawliko nawle sellani a defini ɗum hande laru walla ruy walla gosi walla sosere ñami ha laaɓi tan aɓatoto gorko mi yawamo selli o fi ha laaɓi, walla jaaha ƴeewoya sehilama woɗɓe kaari kam o ñawkiniɗo o fi booluji ɗi ha laaɓi ten. Pourtant ko ɗum jiɗɗen, jiɗɗen ko yo ñaam o heɓta sembe makko, o heɓta cellal makko, o jokka safara makko. Ɗone yontere jonti ɗiɗi o wiya weng waro o foftinma. Alay saago mbaɗen cultivé koye men ɗe, ganden cellal dañoto koye ñamde e jaram. En mbawa sellude ɗon ɗo en ñamata, en mbawa sellude ɗon ɗo en jarata celluɗam, ɗon ɗe en ñamata celludi. Gilay laccir mum ha e haako mum ha e maaro mum ko wawi wonde foof yo sellu wasa ñawde. Ɗeɗo gueɗe ko alay saago mbatten haqqille ne moƴƴi. So en dañi ñawɓe dokkenɓe force yoɓe ñaam. An gonduɗo e ñawɗo ka mayɗo ka ñawɗo, neɗɗo gonduɗo ñawɗo ko ñawɗo, holko sellintuma sellintuma ko ñawɗo yo sellu. So ñawɗo sellani a sellata, sabuɗo ñawɗo yahata fo a yahat, ɗo woni fo a wonat. Ko an renatamo, ko an wuppatamo, ko an wuppantamo, ko an laɓɓintamo, ko an ñammintamo, ndeke firti ko ñamminmo beele o sella cella. Ganda so tawi a wonde ñawɗo so sellani a sellata, so ɓooyi a haɓat sa haaji awa dogdem, par ce que sa accimi ɓe ñiŋete, ndeke an hoorema haajuma bonat. Ɗum noon force mo yo ñaam. Ñawɗo o ne yo andu ɗoftuɗomo ko maayiɗo, kanko ɗo leliɗomo dañi jaam, mais oɗo gonduɗoma koko jaaɗola gara, o gonduɗoma ko hôpital, hôpital no wayi siccude, no wayi luɓde, dispensaire no wayi hamnade. A ñawɗo ne leeli, kono o nana dari ne ƴooga ndiyam ne lotma, ne ƴeewa ñamde ne ñamminma, ene jaɓɓo hoɓɓe aroɓe salminde ne duusa, ene bangeji kala. Hande docteur totti ordonnance yeehi soodoyi, haade ma yalto hôpital taw joomum fooƴi maayi, ndeke firti ko maayde bonde woni ɗon. An ñawɗo o alay saago jaɓa ñamde, guitta e haqqille ma. Yimɓe wiyoɓe sa ñaami aɗa wi weng wi weng wi weng, ñaam ha reedu ma ndu heewa, jara ha reedu ma ndu heewa, lootoɗa mbaɗa latima ɓorɗa wuttima jooɗɗo jooɗɗa walla leloɗa, cabboɗa leɗɗe ma, cabboɗa docteur ma. Ko ɗo woni poola rafi. Nde tawno neɗɗo cippirteɗo yo fool woto jaab foolede. Sa lelima ñuudu binima rafi foolma, sa darima sirminima poola rafi. Rafi woni koye hoore, ittu ɗum e hoore ma, itta ɗum e haqqille ma, nangira ɗum ceɓe junngo ma, mbaɗa cellal e hoore ma, loowa cellal e ɓernde ma, nangira ɗum sembe ma, joni joni jiya keɓta doole ma. Ɗum woni cellal ngal Allah loowi e men, woto mbaasen waɗde ɗen geɗe. Kala neɗɗo ñawɗo wallu duusɗomo gonduɗo e ma o, kala neɗɗo gonduɗo e ñawɗo wallu ɗum. Wonɓe e galleji ɓe yo ɓatte jewtide rafiji ɗi guitta e haqqillaji ɓe gandine wona rafi woni maayde. Won maayiɗo joni joni mo lelaki, won leliɗo duuɓi sappo mayani, won leliɗo duuɓi nogas mayani, ayi won biɗo weng ene salminiya ñawɗo waɗi askida maayi walla e hadde mal hôpital maayi, foof yiyama. Allah andottako noon fulɓe mbi. Ɗum noon ko alay saago tinnoɗen e koye men mbawen tambade gurde me celleji men. Tamboɗen gurdam celle men, tamboɗen gurdam celle sukaɓe men, mbawen tambanade koye men gurdam ay ɓen wonduɓe e men. Goto e men kala yo jaab sellinde goɗɗo, goto e men kala yo jaab yaññande ɓernde goɗɗo mo sellani o. Mbasen dogde joomum, mbasen nefde joomum, ballen joomum no selliri. Joomum sellata koye ñamde e wawnede yo yar leɗɗe mum. Mi wondi kala hande ñawɗo
keɗiɗo danamde sa fini subaka lotima ha ɓandu ma ndu laaɓi a waɗi uranteri bandi fayida a ɓornima wuttima caɓorɗo yeeso ma ngo fewnama ha fewi a ɓattinanama kada yara ina wuli jaw beele ñongta cawɗi reeduma ɗi soit ko ruy mum soit ko gossi cengle makka mum ene waɗa jinjeer ne waɗa sukara walla waɗa limon soit ko sos mum kalen ko wawi wonde a ñaami ha reeduma ndu heewi a yartimi ndiyam wawi fode tuuta wawi fo tuuta ma heeb jo joni cellal sa yari poɗɗe ma gayni salima ɗanoto sa fini pinta kada softi min wima noon sa fini pinata kada softi ñawɗo kadi yo jaaɓi yakidade ñawɗo yo yakido wasa tan lelade yimɓe ne jiime mum mbasa lebtude ɗoftuɓe ɓe yakido saha fo hollu yimɓe min mboɗo e jaam mboɗo softi mboɗo wawi yakidade jakinɗa seeɗa ay gam riwtude ñooke ñooke ñookiɗe e nder ɓanduma ɗe ɗeɗo gueɗe kala alay saago battinen haqqillaji men no moƴƴi musidɓe tedduɓe Allah subhanahu wa taala walla en ɗo jiɗɗen uddirde ngal ɗo henna buuɗal yurmeende ko fate banggue wasi e cellal ɓalli eɗen teski sukaɓe hewɓe ha tenti sukaɓe almuɗo ene taaro ƴiƴam eɗen jogui hen ɓatukuji kewɗi e wittoji ɗi mbaɗɗen less gam jokkodirde en yoga e sernaɓe jangguinoɓe sukaɓe hewɓe ene taaro ƴiƴam so jomum taarima ha ɓooyi ƴiƴam ne yalta hannde eɗen jogui joomen leɗɗe hewɓe cafroɓe ɗum kono kadi hannde dispensaire uji hay hôpital ɗi foof ne cafro ɗum ɓuuri bonde tan ko cukalel ngel wonde hen suuɗa walla an gonɗo responsable cukalel ngel woni gonduɗo cukalel ngel tina ɗum mbasa ummanade walla mbasa haalande jinnaɓe cukalel jinnaɓe cukalel onne son tini cukalel ne wondi hen ummonɗe ɗum law ummoneɗe ɗum law guila jibinananimo bone so on tini ɓiyon ene jogui on ñaw ummono ɗe ɗum law guila goɗɗum heftakimo hen an noon mo woni junggo mum o annene sa tini ɗum law ay timtin jinnaɓeɓe law walla caframo law kankone cukalel ngel so tiniɗo e makko yo tintin ceerno makko walla o tintina jinnaɓe makko walla o tintina mo woni responsable mum ɓe jawa tintinde cafrowo cafrowo wawa tintidirde e makko ɓe guitta ɗum law rafi ko law tan rafi ko law jikku ko law foof ko law kala ko mbaɗɗa e hoore ma so ɓooyi ɓooya hen so ɓooyi lebtuma kono hunde foof ko law so heftimama tan ittu law ittu law ay gonta neɗɗo koye fuɗo ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe taweteɓe ɓoggui karalle ko ɗum ɗo wonno hande yewtere buuɗal yurmeende ko fate cellal ɓalli musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Saar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe